bandiraɓe sehilaɓe yiɗɓe safrade jottodire e Cheikh Tidiane Touré o jogui ko gandal ɓalayal kadi o jogui ko jalan holko o safrata omo safra gueɗe kewɗe no fewi an jiɗɗo ɗannade yettodir e Cheikh Tidiane Touré joni naata avion ɗannoɗa an mo ganduɗa debbo ma ene ma murtiri salti o on sa yettodiri e mum joni o rewama no belni an suko gorko jiɗodirɗe e suko debbo taw kadi aɗa yiiɗi yo dewgal woto hakkude moon sa yettima mo joni kadi dewgal woda hakkude an mo ganduɗa yiiɗi yo guuru ma salo guuru tiɗɗo no fewi taw so neɗɗo lappima jaam ndi heelata yettodira e Cheikh Tidiane Touré gorko mbo leydi Burkina Faso gonɗo e nder leydi Sénégal walla an baɗɗo emiride walla an jiɗɗo ƴewanede yettodira e Cheikh Tidiane Touré ma o ƴewanma o holluma ko arata foof yo ko yewti foof o haalanma hoɗo mbatta kadi ha hajuji ma kumto Cheikh Tidiane Touré ganda mawɗo no fewi no fewi joguiɗo jalang muɗum ɓuuri hen welde noon o wi son gollodiri a toti ɗum seeɗa ma a yiyani ko winoma ko o totitanmo seeɗa ma wadde ko garanti mbatton so hoɗon kalda koko laaɓi kalda toon somi yii naw somi yiyani addu seeɗam ɗum noon heewani e mabɓe kono kanko o jaaɓi ɗum ɗon numéro makko téléphone ko 77 095 04 52 77 095 04 52 jokkodira e muɗum ko ceerno bawɗo safrude no fewi ne yi Diallo ko mi yan bawo Diallo non wi kam 4 mois ni o yan bawo lebbi nayi min non nen ɗumen hulɓinimi quoi après noon o noddi sehil makko goto pour o waddeme mum walla mi yilade bamam on ko courtier ɗon e leegal ngal woni non noddude on aussi on koko yalti on mbattida yiidirde kono nene min hawimi tan neɗɗo won nokku jigui tan yaha pendant 4 mois nen on est ce que no wuuri min dal ɗum en jagsi hakkilam o te en hulɓinimi yaay min cikkimi tan babam maayi quoi te jogorani dañde chance yiide babam ɗum tan musimi jam bamma no wuuri ne jam ko ni o waɗanno o jooɗoto ha ɓooya o naata e ladde ha wona dumunnaji o arta kadi artir hakkille ma ma yi bamma joni so Allah jaaɓi ne mbiɗen tan gonɗa e haal pour deñol ɓerdam kono a laaɓa neɗɗo wawa finde yaha lebbi nayi artantu jeeya artantu wonno hay goto yiyani ɗum minde kam tawi on wuuri ma hawam trop ma hawam de wallahi omo e jam kanko so heewino majjirdema hoto kewɗa yiitude min de ko Diallo tan wallanno kam hen Diallo o mo jaanuɗa kanko wallanno kam hen min jooɗota ha ɓoya tan arta e dow amin
kadi min nanga min gonde hen ha wona dumunnaji kadi o yaha hacci fof e juuɗe Allah acci juuɗe mo par ce que mbeɗa andi kam so sellini non wonani wayat kono noon alkumoy ya caɗele yawel mbara danima de wallahi ko mawɗum aɗa andi Dakar ne faadi wallahi ko gonga denguleki Dakar ko ndungu tan wallahi ko gonga Dakar kam ko ndungu tan wulata kono kam machallah mi ɗanima no feewi alhamdulillah wallahi mi ɗanima no feewi seydi Salam mbiɗa yinno jewten noon eyyi bisimilla ko fate ɓinguel men ngel a majjani hande duuɓi limtinɗi babiraɗo ɗon nanire makko tan jam yiɗi rokkude mbo gorko yo mi salima mi waɗi no watte no fof ala fof ko waɗani mi ronki mi yeehi hami sisi ala fof mbo wullitanaki ɓiɗɗo kadi ala fof mi haaldanimo kadi salima hanki jamma min mbawi ko yewtude wi tan ko lalti ɗum ko watta e ɗum sahlaka pinmi hanki subaka tan babiraɗo e kam min ko woni tottim pasa mi jawli gartule pas makko yo mum addoyam e kadi e fawtanma hen goɗɗum mbo fundi hen fof ɓiɗɗo arde dewgal ngal wadde ngal wasa wadde e ngalam ngal hen yiƴƴata yalla surmayde bajjo kanko fof mo fondi hen ala fof e adunam mbomi noddani mi noddi hay seren ɓe mi yeehi haalande ɗumen hoddiɓe kam kaalaka oyi tan ko waɗani ko wayno ala fof mbomi haalnani kala kalanɗo mbo jendila ɗum omo happani habde mum mi andano eyyi Seydi Aw mi nani haala ma kono min weñiri kam hen seeɗa tan ko mbiɗon ko hanki garda hande janggo mbiɗa aɗa yaada e takko ɗum ɗon kam fewnitakimi takko no foti duuɓi wone galle he hankadi natti liggotoɗo ko biddo galle mi yi ɗum eyyi pina subaka tan mbiya aɗa nawa takko vraiment ɗum ɗon kam ne desi hamnade seeɗa cukalel kam so wone galle kam ma woppu kam ha heɓene so heblama joni min hay sa ruttitima min mami adduma walla mi wiya tanamo yo nawtumo rugi kono ni tan yon jaadu janggo ɗum ɗon kam wawante ɗum de Seydi Salam wona to bangam sindo ko sagam wallahi wona noon sabu dañata ɓiye bajje goto tawa waɗanani ɗum ko weli fittanu mum ne woodi mataw ko Pulaar wiyata ko tan dewgal wawnere ala ko yimɓe mbawi hen ko hanki wonanno hande noon kam natti wonde kono haɗani ha joni babiraɗo ko ɗon ngati ɗo ko ɗon tan joni mataw heddi ko juude heeɓi dande duttal wodani eyyi joni en ballondirtu tan sabu a majjani yonta hande min mi majjani yonta hande ko ma funte ma ɗahe kono sa wi tan aɗa waɗa force yahata ko gonga en funtodirte makko tan ha keɓen hakkille makko ɗum noon taki mi yidde jewtida e makko yiyama min ko salani kam min yumma ko cawɗo mo lebbi jeenayi jam innangal ɗo mo jaɓanma an sabu mo ittanma gueɗal ɗum noon jimmi ko jewtida e makko babiraɗo kam ko biiɗo to koyngalam daro fuuto tami addanimo ɗum kam wawa wonde ɗum kam wawa gasde e dara joni mi noddamo somi noddimo joni o jooɗo ɗo jewtinane makko te mbiɗa andina kadi mi suusa noddude babiraɗo téléphone ngam ko celiɗo sabu wiyata ko min e makko gondi wiyata ko enen fof gondi e makko hay min ɗum ɗon mi jaɓata ɗum ko ganduɗa ni ko
janngo e jam mbiɗa ko so arani walla o jabani dewgal ngal dewgal ma ne yijja hen Wallahi ɗum ko kay noon. yalla sur ɗum kam en duwaki ɗum ko noon wiide kam Sami kam ko ndiyam e paɗa. An mbar ko gite nayi jogiɗa a dañi chance ken nder ndiyam he jogornomi nanudem ya jamta aɗa hawni te subak fof ɓeyɗa hawde te mbiɗa yenana wonno ala koreji ma ɗi haaji mota koreji ma kamɓe ɗe ngala e ma haaji Neɗɗo fof woni bandum ko hoore mum. mbaɗa hollanimi koreji ma wata ala sihilaɗo au moins kam mi wawa andodirde mat pour janggo e janggo so hunde heeɓi mi wawa yaade mat Tako naam daw ko bone koɗo an aɗa ufi tan an no foti duuɓi a yiyani yumma yumma ara liyo balloɗa ɗum aɗa ufi tan yumma won ko haalanimi wi hanki mbaldon ko yewtude ko addimo ko kono min sinno ko sagam takko konngol jinnaɗo yetta ko eey sabu wonno mbaɗirta tan ko nguram ngu timminta konko kam omo faami sabu debbo e debbo ne ngannodiri wonno mbatta tan konko e bamma ɓe dañdat probléme te ɗum ɗon a duwaki ɗum takko an ko woni e babiraɗo an no foti duuɓi mede haalde ma ka ɗo haala nanguɗa ɗo tan mbiya a woppata jiɗɗa ko hersinde bamma ɓeɗo sukaɓe worɓe jiɗɗa ɓe joom pantalon ngaji ganda fiide tan e ƴettode mbawi ɗe bale jawtude won neɗɗo goto warino yiyam o falima o heerima o heftima min leeɗe fof yidde fottude cehilagal hakkunde men makko min jeehi ni hamin batti waldude kono noon mi heewi haala te o jaggani ɗemgal makko neɗɗo fof keppu haaju mum min ko haajam keppu haajam tan goƴan ko ɗum jiɗɗa an a wiyaka ya maaye dewgal ngal kono kam ko bamma wi ko naat hen tan hawa welto o anda ko a jaabi konngol jinnaɗo janggo e jaam aɗa wawi yaltinde hen seesa kono yimɓe kaale sunde kaale weñde mbiɗa an no nanguɗa ɗo tan nanguɗa cukalel noon nanat haala de sabu min wonno mbaɗirta ni ko min watte condamné bamma ne wawi wiide ko intérêt am nanguma e ɗum waɗi mi jaɓani ndeseɗa yumma kam ne andi debbo e debbo kam ne gandodiri sabu min ko jiɗanmi ko ruguelamo tan ko ɗum jiɗanmami kono noon takko mi yadata e ma e fenade min gueɗel gotel tan jaadume ma ko yumma wi ko ari hanki tan hande tan janggo wiyane nawtuma ɗum kam je ne suis pas d' accord Aissata
sabu cukalel wonata e neɗɗo duuɓi wona hitande wona duuɓi didi pina subaka goto tan mbiya aɗa nawtamo o heblana ko waɗaka haydara ɗum kam mi jaɓani ɗum il faut goppon hami heblamo ha o feewa min mi reggodira e makko mi artiramo joni an so Allah findinima duttoɗa sa yeehi kalana ɗum ɗon bam makko a faami te kala nde jiiɗa neɗɗo kaltanowoma ma wonde haltune ma banggue goɗɗo ɗen e woodi reno kala galowo e ma ene wima ni mbanmi ni mbanmi ni mbami ni mbami kaari waɗi kaja kaari waɗi kaja ko on yahata banggue goɗɗo kadi joɗɗo toon wima ko an waɗi kaja an waɗi kaja an waɗi kaja guila gandum ɗum e makko noon yenen gaccu mon ɗum kam moƴƴani par ce que est ce que on ko sikil mani par ce que pulaar wi gaddanowoma kañum notoytama cehilagal ni meeɗa wadde sibo kala jaadigal notirtogal cehilagal ko intérêt won ɗon kala fof no jomumen mbaddi curtodira ayibaji mumen wadde honto celgel cehilagal woodi a yadate neɗɗo kokka ɗum hoolare kalna ɗum nder ma ko feeñi e ko suuɗi kala nde mbadduɗon haalta kala ko mbaddun ɗon walla kala ko andannuma sa yin noon neɗɗo ene yaada neɗɗo ko ha naftoro jaadigal mumen goten fof woto to suuri goɗɗo woto ko walli goɗɗo walla ko walliti goɗɗo onon ɗum ala gongo kajja min mom mi yiɗma mbiɗa hortima no feewi te meeɗa salnadema hay batte mais ngal ɗo dewgal mom mi wawa nadde hen kadi mo yomo hokkami o on ko babiraɗo min de ko ɗum gaƴanmi nande babiraɗo ko babiraɗo te omo wawi jibinde min mom mi wawa nadde hen hande mi wawa nadde hen janggo te nenam nen ɗo jooɗi ni o wallitanam hay batte so wallitino mi wona dani wayanno yumma kam woto ɓeydu ɗum mette tak yumma kam mette de wondi ɗe tan yoni ɗum so bamma wima so jaɓani nadde e dewgal ngal yumma yaltat galle mum ko ɗum jiɗɗa yumma yalta galle bamma wiye ko saabi ɗum ko dewgal tak an ko mbimami ko plan o ɗon naata hen wona yumma neni enen joddiɗo an jaɓan bamma ko wi ko tan naata hen sa naati hen mbaɗa feere ha jalta hen kono ni tan mbiya natta hen min ɗum ɗon mi yadane ma ɗum ɗon takko wonde min holno gonirami ɗo ɗiɗo duuɓi foof e galle he ɓe pina ñalawma goto tan ɓe mbiyami ar ruttito Fouta ka kurtotoɗo e neɗɗo ma andami anda min ngal ɗo dewgal so tawi tan ko nadde hen mi wartode ɓurani ham nadde ngal ɗo dewgal yalla sur woto wat takko ka gotel yumma yiyani nanani woto war yumma taw heure mayde mum yontani ɓuuri wodde gartam e jamanu hande mo tonɗen o kala kaɗa waɗa wota hay goto andane kala kaɗa naata wota hay goto andane kala kaɗa yaha wota hay goto andane sibo gurdam ma kala ko moƴƴi hen guila subaka hannange muta an wattani ɗum juuɗe ma hay goto feƴantamo gurdam ma hay goto feƴantamo moƴƴi e ma ko an hoorema an feƴanta hoorema gurdam ma kala ko dañɗa ko an gollani hoorema neɗɗo ala fof ko wawa waɗandema heddoto noon ya anda hoorema ganda ko mbatta ganda to jahata woto hoolo neɗɗo ha nan ɗum e nder ma janggo jaam ko jaam fotoma ko koye makko ummoto Alseyni mbaka meeɗa jam feede Aissata mami funtodire makko no mbimami nde nan jarani bojji woppu tan mami funtodire makko saabu yontande hande wattake force jarani bojji mami wadde makko anani ummo ya lawol ma ummo ɗo ɗo jottoɗa
jidda ko ni yummane wuri tane wondu ne waya jammay nyalom a yurmata ko yumma jidda ko warde yumma ha jidda ko warde yumma ayo aysat sabi Allah woto ɗumen fof ko bojji maade ko jidda ko ma wat inchallah min mede andani debbo hono mo ko jidda ko ma wat inchallah rabbi aduna no ñalomo yarata ni ko jam mi wiyanima noon ko yimɓe mbaɗata ma gila dawa dawi ha to yarante Allah hande ɗo ko jam fu mum giɗe jibinani faade hande ko jam fu mum somi yeehi ha biiɗo kañum jibinimo somi jam hakkunde men mum addude police ha nder galle men yiddu yomi jagge e bamma jibinɗo mo so on jamfimama wadde haalaka e jambo wadde noon kala kaɗa waɗa yaar hen to jimmande nden ko addi ɗum saha bamma wena janfama te kadi hakkude ma e police o to cakkitiruɗa mbono lerli ñammo mon koye gollal nani won ko o yurmini te wala haɓi confiance hay goto te min hono mbami yiddema e nder ɓerdam an he an hande ɗo boy fenat o boy arata o boy fenat te anne an ka mawɗo penowno par ce que on gokki kam randi hoto boy ha joni guila subaka ha joni jooɗima ha maayi hajje an ina andi honɗum waɗɗa an ina heppi neɗɗo heppata a waɗay doy tempo doy pay kunkun aray mi wawa wadde doy mi ñamani miɗo ɗamani hen dépense am joɗɗinami ɗo guila subaka ha joni deke fenat minen jiɗo jooɗi ɗi ɗo hanki mi nodduma téléphone yewtuɗen ha on haldi on fotti 10 000 gasali joni andi ko no heɓi ko doy tempo a jooɗoto haɓɓoɗamo an ina andi goɗɗum si a renaki noon mi accete jonnudemo marché nani an jonnugol ko marché ko ɗuma nani min mi andana ɗum ɗon ko courtier gollata min mi haalanimo ko ɗum falɗa kadi haɓɓo kono mi ari guila subaka ha joni mi yiyani boy mi nanani boy bien sûr nan koye boy he pawmi a waɗali ɗo plus de 2 heures de temps an mi waɗi ɗo 1 heure de temps pawɗo ina gandi boy o de boy o ko homme de décision an boy o ko homme de décision arga mi haalani boy o baba makko fotani yitede quoi boy o billahi sa yi nene makko a kumba a yiit la gandi kumba o aray ɗo min somi wawno mi yitata pawo te pawo Allah no wawi taw ko mayde billahi o yummakko a no dari hajjel merde an ka julɗo an ɗum adduma ɗo o pay kunno aani fi baaɓe mum andana fi baaɓe mum faala andude baaɓe mum itti mbuuɗi makko no yoɓu ma fiya ndaara mo baaɓe mum ina ndaara noon an kadum ina ndaara fi nene makko an jaasi ande haari joni de a watti arde ha leydi am ɗo an kam sifo diine min wona minen jangguin toon diine onon guine wona minen jangguin toon guine mais non a muñantomi kalata mi heeɗi noon gasi haal min ɓuurma ñaam laabi temedere capanɗe jeenayyi mi ñamat koreji ma joni a faami mi hetta tan mi haalani hetta an Coumba si ari ɗo bitika o me so ñawlima o yoɓata
an ɓurdum yiɗ a andu tan ko o yiɗam a andu o yiɗ min Kumba Kumba si ade mi yiɗuno Kumba ɗum ɗon gasatano pay ko ari ɗo inni lan ko Kumba woni hollan baaɓe ngan min numa min naami baaɓe ma goyi naami baaɓe ma si tawno ko ɗum ɗon si tawno ko miɗa jogii faale e Kumba an arata ɗo a ñawlata ko ɗo gaɓi tigi meɗe ñawlo kono mi yoɓat iɗanni min ko wondu musulan ajjal wiye mi naati Sénégal ko hammi adi andude gila nden ha joni hay tere noon gandal ma nafanima hay por gandirɗen ko joni hay tangalel somi ƴettiɗo mi yoɓat on anda tedduga ko dabbugol addilan ɗo koy ko daarugol mbuuɗi addilan ɗo koy mi fijaali dey a ɗaɓɓani Allah Allah no fof min lan acci Allah lagine mi tawi Allah Sénégali pourquoi Allah laggine o tottani bitike e Allah lagine on immini lan lagine naati lan Sénégali gangal woni ga wala ko mi ɗum ɗo mi haalanoma min pay kunkun kanko pay kunkun noot heɗo tum allo joomu ƴantung arani waɗ joomu ha bo seeɗa ko an komi nodda allo joomu eyyi honto po kono ɓaani po sikako mbaw appuyage addu gay mi haalda allo ɓiyam ana bonni liggeyam foof hor gonɗa allo mbimi joomu honto ɗariɗa ni po sikako mbaw addu gay no damal péage entrée péage awa gasi joni o ara o tawma tan a addiri affaire o addiri kalis o addi e joomu eyyi fadam toon ko 10 000 tun 10 000 ta ɓennude mbimi ƴettinam simme bitike simme merci joomu imo arde nani merci joomu simme o an fata o haal simme o fat gonɗa wonde sika mbaw entrée péage ko ɗon go ɗari kono noon awaɗo yaade kala ko jiimi ko immori ɗo ɓuuri bon ɓernde gasi ko wawɗa o ɗo e haalde kono hiɗa andi pay kunkun no wondi e haaju acca ɗum ɗon hakkille joni noon 10 000 o woto waɗ hen hakkille ma accal non mbi ko kaali affaire kaalisi o jonnete kaalisi ma ɗum na haala kan dey hajjel si tawi ɗa wawi wallamo si tawi a wawa min lan andi courtieji koy na antum mi andi koy walla min ka sehlam noon billay kan ko min innuma yayaw jooɗo ɓe gayna taw koy ɓen lan naali iɗa andi an ko point par point kono yo gasan noon boyo hotat kadi ko Omar Sy baaɓe makko innete iɗa andi ɗum ɗon koy gonannonoɗo a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓernde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour e harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma guite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kaalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde foof téléphone numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no